Assalamu alaikum bandiraɓe yeewiyankoɓe ayaw habrede Pini TV to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde on calminama on mbi so tawi ko jaam tan wale mon minen ga alhamdulillah no gowirɗon dañirde Pini dental fulɓe Pini TV kala subaka ene adda noon roɓindu jayneji hande ko Moussa Niagoro Aissat Ndiaye noon ɓandu wona weldu omo ñagui duwaw no fewi donc o salminama kankone en mbiyama nde o ɗiftata o arta janggo o waɗen retrouvé sur le plateau o yaade men e roɓindu jayneji no worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe wonɓe nder e bowal leydi kala gowirno hebde ɗum nde wonno en gowi ayaw makko ngo ene gowi haala makka ka arde ɗo wonde roɓindu jaydeji moon hande noon jaydeji leydi Sénégal kele mumen daneji e kele mumen gadane ene pinide kaye gonka coronavirus ɗo e nder leydi ndi kawma ɗum ɗo kayne waɗi carika ha joni ɓe garti e saccage woni kaye kelgol walla mbiyen bonnugol kutorde ene nde ɗon saktirde les échos o ɓeɗon jaydenkeɓe hewɓe garti ewnal haali e tarifaji ɗi ganduɗa orange ɓeydi ɗum ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ne tawe e nder kele dane gudditirten ko jayde enquête ari hay joni koye lalgol oɗo rafi coronavirus ene wayno ko lempas ɓe koliti ha joni ɓe ha joni ene jokki limayede e oɗo rafi coronavirus ɓe koliti e ñalawma hanki o tato mbasi pitale mumen oɗo rafi covid 19 ɗum noon tagui bilan o ha joni ene waɗa inquiétant manam ene addi fayre no fewi ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno noon directeur général mo hôpital walla men Safridou Sami woni ñañere makko o wi ko woni hen e ñawɓe waɗe ɗumen hospitalisé walla waɗe ɗumen traité nder galleji mon wona hunde yonde ha kene gadde hôpital ko adine gadde e cuuɗi cafrirɗi tawan kaka ko gasano gasi ɗum tagui professeur Mamadou Bey jaɓiti kaɗon haala e wiide makko le temps de faire le bilan l'escané il décède o holiti noon avant koɓe mbaɗa koɓe ponno wadde e ɓeɗon ñawɓe tawan kay ko jomumen mbasi pitali moon ko amma ɗum ɗon kay kaɗon haala ne tawe nder jayde jeegom ene tawe nder hello jeegom ndeɗon jayde enquête ɓeɗon jayde enkoɓe ɓe enquête gatti ha joni e oɗo gorto ko Moustapha Souran o nomme au-dessus de la mêlée ɓe koliti kay hol gonɗo oɗo Moustapha Souran ɗum ne tawe nder hello tataɓo ndeɗo jayde enquête en gaɗaɗe jayde las ko kañum kay wonata ɗiɗi mere ene wayno ɓe gaari koye natal oɗo biyeteɗo Mimi Touré conseil économique et social et environnemental ene wayno Mimi Touré ɓe kolliti kay kamɓene maɓe ƴettu kuule maɓɓe pellite maɓɓe gam kay hannude ɗo laygol oɗo rafi coronavirus le fort obligation masque partout ene wayno kay ko ɓornugol masque e kala e saaha taw kay ko alay saago ene wayno kay ko ɗum noon woni eɓɓore maɓɓe kanko Mimi Touré e gomu makko conseil économique social et environnemental ko ɗum noon ko amma ɗum ko ene tawe en haala GFM ene wayno ko kañum kay darni sippiro hakkude Reug e Gouygui kaɗon lamba kamɓe wa GFM groupe Futurs Médias ene wayno ko kamɓe kane darni kaɗon lamba ɗum ne tawe nder hello sappo e ɗiɗo ndeɗo jayde las ha joni ɓe garti ala haali ɓeɗon kay mesure aji ɗi ganduɗa ƴettade e oɗon transport uji commun ene wayno ko conseil des ministres mo hanki o ɗeɗon no kuule ƴetta gam kay hannude ɗo rafi coronavirus ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayde las jehene jayde le quotidien ene wayno ari koye alhaali Nouakchott e Banjul demande l'aide de Dakar ene wayno lamorgo dowla Mauritanie woni Nouakchott e ngo lamorgo dowla Gambie ene namdi ballal leydi Sénégal e alhaali laygol oɗo coronavirus hayso tawi Sénégal ine hande sagga ine hande goƴa e wasde darnude laygol oɗo rafi coronavirus ɓe kulliti kamɓene haɓe cohli leydi Sénégal walla ɓe gam kay eɓɓoje jogui walla kay e mbaadi safaru jogui gam kay oɗo coronavirus ɗum ne tawe e nder hello ɗiɗaɓo saabu ndeɗo jayde ari koye natal oɗon no gardiɗo dowla Mauritanie e o gardiɗo dowla Gambie ene wayno ko natta mabɓe tawre ko amma ɗum ko e nder hello jeenayyo ndeɗo jayde le quotidien ɓe gaari alhaali saccage woni kay jangol e ndeɗo saktirde les échos o ndeɗo jayde les échos ene wayno ɓeɗon jeegom waɗɓe ndeɗo bonande gendarmerie mo leydi Sénégal faye mumen jungo ko amma ɗum ko hande o kay enene juuɗe laamu ɗum ne tawe nder hello jeenayyo ndeɗo jayde le quotidien jayde libération ari ha joni koye contrat mo capanɗe tati e 1 milliard baɗaɗo kay dokkaɗo oɗon no Ron Yafet ɓe kolliti so tawi le hoorejo leydi ndi Macky Sall tini ɗum noon le président est-il au courant ɗum ko toɓɓere ɓe mbaɗɗon ɗum ko namdal sa société woni DSC mo ganduɗa kay hokkanoma yo makka ganduɗa ko pavillon ngaji nayyi to université wadde mum duuɓi joyyi taw kay yettinan ndeɗon fandare ɓe kolliti kay construction walla maɗi ɗiɗon résidence uji to ito université Ahmadou Mokhtar Mbow so tawi kay rewnama e juuɗe ɓeɗo beele ma yaw walla mbiyen so tawi hoorejo leydi ndi Macky Sall tini ɗum ene wayno kay bité de Sénélec kañum kay yaɓe kuule hakkille gam kay wadde commandé kina tolno kay e capannayyi e jow ujunere taw kay ko compteur intelligent mo ganduɗa rewni ɗum koye power comme rewnan ɗum e juuɗe kamɓe kay hakkille ene wayno kay ko ɗiɗon compteur aji walla mbiyen capanɗe nayyi e joyyi ujunere compteur aji ɗiɗon so qiimama wonata ko million ngaji tati
e temedde joyi e capanɗe joyi go million taw kay koye koppereje mabɓe dollar ene wayno koye rewane juuɗe ɓeɗon non tawe nder ndeɗo jayde taw kay koye hello mabɓe nayabo ndeɗo jayde libération jehne jayde groupe futur média nde l'observateur ɓe gaari ha joni koye natal hoorejo leydi ndi woni Macky Sall ene wayno kay ari ha joni audience mo wadduno e Yerim Sow oɗon bosso e ganduɗa kay ko ceerno Madani oɗon khalifa général Omarienne ene wayno kay ɓe garti e oɗon audience e maadi oɗon juma holno foti wade juma Omarienne poɗɗo maktede ɗum ne tawe nder hello mabɓe tato nde ɓeɗon jeyni en koɓe l'observateur ɗum ko hello tato Macky Sall l'audience avec le khalifa ceerno Madani Tall et l'homme d'affaires Yerim Sow ene wayno ko kaɗo haala tawete nder hen ha joni noon le Sénégal dans les méandres de la justice populaire ene wayno Almana Bathily holliti ko sociologue o holliti so tawi ɗeɗo gueɗe ne jokki leydi Sénégal ene wawi nadde to ganduɗa anda ko amma ɗum ko jeydenkoɓe ɓe l'observateur guirima ko wotka alhaali Luc Nicolaï ɗum tawi nder hello jeegomo jeeɗude ndeɗo jayde l'observateur so tawi ko ni est ce que Luc Nicolaï joganani ruttade dumbirdu ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeegomo jeeɗiɗo kamɓe jayni en koɓe l'observateur jayde gueɗiri le soleil ari ha joni koye alhaali paratonnerre woni ko waɗete e antenne mo ganduɗa wonata koye dow antenne taw kay ko signal rouge wonata so jammiɗi ene wayno ko hunde haɗone ganduɗa ko coup de foudre walla mbiyen jamguel ƴiwonde no wirete pular ene wayno ɗiɗon paratonnerre ɓe koliti kay e nder nde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ene wayno temedde tati e capanɗe joyyi ujunere paratonnerre waɗama installé e nder Sénégal gam kay protection civile ene wayno ɗiɗon appareil noon mbaɗama ɗo e nder Sénégal ene ɓe kolitino ujunere e temedde jeetate sappo e goho ndew kay ko appareil de protection gam kay waɗanoma e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom ha fade ñallalngal hande ɗum kay ko gam kay fandirde walla mbiyanna gam kay rende ɓesgu Sénégal e jamguel ƴiwonde sanga nde ndungu ari ko amma ɗum ko ɓe gaari ha joni e natal oɗo gorko woni Moustapha Soura ɗum kay koye hello mabɓe jeeɗiɗi woni kay l'université Pierre un maître l'état un serviteur ɓe koliti kay ko laamu leydi ndi kala e janggoɓe leydi ndi kala mbasi oɗo gorko woni Moustapha Soura saabi kay hoorejo leydi ndi Macky Sall jarnimo walla mbiyen ruttimo teɗugal doni momo kanko e dendagal mayɓe julɓe garene jayde Vox Populi janen ko Vox Populi garti koye laygol oɗo rafi goɗɗo mo gonɗa wona coronavirus kono VIH sida ɓe koliti nonno oɗo debbo woni Safiatou Thiam secrétaire exécutif mo CNLS o holliti noon e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 kone tolno e kene tolno e sappo e jeeɗiɗi piccal nayyi million taw ko préservatif waɗanomo distribué ɗo e nder Sénégal ene wayno kay ujunaji jeegom temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ujunere pawɗi temedde temedde jeetati e capanɗe jeegom e joyyi taw ko yimɓe mbaɗanomo dépisté e VIH ene wayno noon ujunaji ene wayno noon temedde nayyi e capanɗe jeetati e tati ujunere pawɗe nogas e jeenayyi debbo kay kañumen kay ko soyiɓe wonduɓe kay oɗo rafi VIH ene wayno noon o holliti e hitande ujunaji ɗiɗi e joyyi wonno kay ko hitande ujunaji ɗiɗi e joyyi wonno kay ko temedde nayyi ujunaji nayyi e temedde nayyi e nogas e jeetato taw kay ko rafaɓe hande on noon yeehi ha ko ganduɗa ko ujunere e temedde nayyi e nogas e jeeɗiɗi e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗum ko cimtal moɓe mbaɗi wadde mbiyen no waɗi baissé oɗo rafi VIH ussima no feewi ɗo e nder leydi Sénégal taw kay ko capanɗe jeegomo e jeeɗiɗi e piccal jeeɗiɗi e kala temedere nde ƴetɗa woni 67,7% e ɓeɗon kala ɓe ƴetɗa ɗum ne tawe e nder hello o nayabo ndeɗon jayde Vox Populi ko amma ɗum ko kay ɓe guerima kay alhaali ɓeɗon waɗɓe ndeɗo bonande to e nder sactirde les échos e koliti ɓeɗon jeegomo pawama juuɗe ko amma ɗum ko hayso tawi haala Reug e Gouygui ka combat mumen GFM darni ɗum ene wayno jayde koɓe ɓe Vox Populi koliti jogor wonde ko année balance faade oɗo gorko woni Lac de Guerre 2 ko amma ɗum ko jehen e jaydi stade ari koye natal oɗo gorko Romelu Lukaku ene wayno ko hande kay Europa League 8e de finale retour jogor kay yuɓinede Inter Milan ma fetu ko wayno koye Manchester United kañumen kay ma fetu ɓe gari kadi e natal oɗo gorko woni Oumar Daf goto e baroɗe leydi ndi e hitande ujunaji ɗiɗi woni 2002 ene wayno hande o woni keblo oɗo équipe mo soso e oɗo alarba paɗomo jogori kay jaggodirde Paris Saint-Germain taw ko match amical wonata kanko Oumar Daf joguiɗo équipe soso mo hande o ene wayno ɓe gari oɗo natal oɗo gorko mo dowla Argentine woni Paulo Dybala ene wayno kay ɓe kolliti e oɗo saison walla oɗo calcio to Italie o heeɓi sappo e goho bi taw kay ko sappo e goho passe mo waɗi e nder kay capantati e tati match Dybala éli meilleur joueur du calcio kanko kay waɗa éli meilleur joueur ɓurɗo mantinade e nder oɗon calcio ɗum ɗo wonno ko tongu nene
kelle gadane jayndeji men oɗo subaka ene wayno noon jaynde en ko ɓe kewɓe garti kay alhaali oɗo saccage woni kay bonnugol sactirde les échos ngam kay wona diffamation ko information kay baɗɗo équitable baɗɗo kay no wiyen dariɗo inde mum taw kay ganduɗa wona ko ñuhina hayso tawi no wonino ko ñuhina wonino ko yoɗani ene wayno ene wawno rewnede lawol ha wodo to yetti walla ha wodo no famira ha wodo no siktira donc waɗɗumen saccage ɗum ko presso e hoore mum woni mo heɓani fodde mum wadde so tawi liberté de la presse haalama ko rêve walla réalité ngam ha joni wasu walla mbiyana ha joni kay teddungal no fotiri walla no hannirti ni hokka ha ɓeɗon no saktoɓe kabaruji woni jaynenkoɓe hokka ha ɗumen no hannirti ni nde wonnon bon yawneni hen so wiyama journaliste donc ko kabro ko ƴeewo kadi holko hewata e nder leydi he ko ƴeewata kay hol caɗele miskineɓe jogui ngam hollita ɗumen par ce que hande média koye pouvoir uji jeeya ɗum noon hay goto wawa yaaru ɗum banggue goto so tawi a jooɗima hande galle ma andi ko kewi États-Unis ko andi a jooɗima galle ma andi ko kewi Côte d'Ivoire mbawa rentade walla mbawa rentide mbawa jertinde ko sababu de journaliste ɓe ɓeɗo dariɓe ede ñamde ala hen yerdo ara hen wonde nder guereji wonde nder gueruji piyande ne piya donc hollide yimɓe wadde des investigations ene holla yimɓe kadi caɗele guuraɗe ene holla yimɓe kadi holto fodde mumen yaɓa darano kadi ɓeɗon wonde la bouche ne de nos bouches wadde mbiyen wona foddeji mumen pour yaɓede walla mbiyen wona image uji mumen pour bonnede walla mbiyen ko wona gollirɗe mumen pour bonnede donc so tawi haqqille o artirnom no feewi so woni no diffamation jomum so waɗi diffamé fake news ɗum noon aɗa wawi waɗ ɗum no wiide yaade justice ƴeewa holto ndiwnoɗa ɗum e lawol donc wona wadde saccagé hande noon haqqillaji ne poti artude jusqu'à présent je parle il faut de changement des comportements yimɓe so mbaɗani changer les comportements rek ala no wawi wadde walla mbiyen ala no wawi siforade c'est que comportement ji so mbaɗani changer ala to wawi wonnirde hande les soldats no DJ Kisen walla no mbiyen Amadou Moussa kewiden les soldats de l'information nena dari nen dadi ala ɗoygol ala jamma yo ñalawma artude lelade wadde traité des éléments des informations ngam kay humpide yimɓe e gonka rafiji ɗi walla e gonka goɗe gonde ɗo e nder leydi ndi gonde caggal leydi kala donc ko wasu fonno wonde ko gembude jomumen kono wona kay bonnude gollirɗe mumen ɗum ɗo kadi hankadi ne jeyniyankoɓe mbaɗa sikki kulol ma wod ko naate nder ɓerde mon sabu ɓeɓe cikkanɗane mbawi dowlinde men mbawi hokkudema doole ko kañumen duttoro ene mbasa hokkudema doole donc ene wawi ɗumindema ko communauté presse foof waɗi déploré oɗo acte waɗaɗo e faade jayde les échos faade jaynenkoɓe les échos locaux ji mumen e matériel mumen fof monna donc wona hunde yonde donc presse on foti hebde fodde mum ene foti hebde gueɗal mum sabu darade min jinmi ko humpide yimɓeɓe jinmi kala ko wawi hewde yimɓeɓe tina ɗum tindir ɗum kadi e fannu jooɗo e fannu laaɓɗo mi ƴeewa kadi leɓɓinde ɗum rewnu ɗum laawol donc oɗon mi sikku jobdi makko wona noon fonno waade ha joni kadi les mentalités peuvent changer quoi par ce que somi winde ma rek komi poɗɗo windude ma nde won noon ko waɗi addi haali so waɗaka haalataki donc ma golle golla nden haala so tawino tan ala no théorie oɗon watta pratique oga donc nak ko wasiyade ɓesgu Sénégal ha joni yo haqqillaji mbatte e kabaruji nde won noon fandare nde wadde informé en temps réel waddon informé en juste gonda ko taw ko information baɗɗo équilibré taw ko baɗɗo clarté ko ɗum noon woni mission amen walla ko ɗum noon woni objectif amen kala ko jilli hen noon wonano ɗum wonno fandare nde donc nak la perfection elle n'est pas humaine wonnon timmal ngal waɗanaka neɗɗo donc ene fonno rek wadde modéré pama oɗo o jugumi walla ko ni o fonno wadde kala ko wawi wadde hen en tant que leydi ndi ko lamadi ko république wiya donc justice nan ɗon aɗa wawi yaade kaaliya ko jiɗɗa donc walla porta plainte an andi ko poɗɗa wadde ɗum noon wonno ko jinnomi tongude ha joni kadi artude e laygol oɗo rafi ene ganduɗa ñande foof leydi Sénégal en lima mayɓe ene lima kadi waɗaɓe contaminé ko ganduɗa kadi rentade nde ha joni en jojji ɓornade masque ngue ha joni jojji hayso tawi ɗeɗo kuule fof koybinama ko artirde tan gueɗel gotel woni hollum mani fo rutto e golle mum mani fo rutto kadi e faggudu mum nde won noon winoma bon hankadi woni crise min liggata donc on kokkama opportunité no yimɓe liggori donc yo woni tuma jooɗo taw kay
liggade taw kayne hanna woni gueɗe ɗo enne donc nak ha joni ko ɗum noon wonno ko wasi o faade jaynienkoɓe wadde faade ɓesgu sénégal e laygol oɗo ref coronavirus ko wona ɗum ko guiɗo men sehil men joom holmbo woni o woni émission mo ganduɗa ko patam lamijo baɗeteɗo ɗo e galle émission mo ganduɗa worɓe fulɓe foof natti waɗede mo présenté mo ganduɗa ko bammudi waɗanta on jiya hokkat ɗum ɓiɓe fulɓe mo ganduɗa kay oɗo bammudi o wonata baɗeteɗo présenté rendo fulɓe hande saabu omo waɗa hen golle paydinɓe enen mbiya o naati hoɗorde enen mbiyamo yo Allah fewnu yata ko Allah ardi dewɗen hen ɓesgu ara jewdinoto kanko e natɓe hoɗorde foof dennagal Pini TV fof équipe Pini fof e yeɓiyanko Pini fof nde mbattamo ñagantomo oɗo mariage wona jiɗɗomo ya barke Allah wona debbo e gorko mum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Habrede Pini TV wonno ko Moussa Nia min calmini on ɗum wonno Robin Diaynir mo on ɗo suba